leydi wawa ɓamtade gaga ɗemɗe mum jangaka wi noon ko kamɓe wittiyankoɓe e nder to banggal ɗemɗiyankagal gam tengtinde leyɗele Afrique mbawa ɓamtade tawi duttitaki e ɗemɗumen ɗum saabi leydi Sénégal gam daranade e haɓanade ɗum addi jangde ɗemɗe gendije e nder leydi Sénégal ɗo henne e nder région de Matam jangde ɗemɗe gendije ina wayno welsinade nde tawno e ñalawma nogas e tati lewru février 2011 inspecteur région Matam o waɗi jillu e ngal ɗo duɗal ɗon ɗo Matam legal gande e jokkodirde e ɓeɗo jangoɓe rewɓe daraniɓe kala ko yowti e ɗemgal Pulaar gardiɗo hono duɗal ngal o wiyete ko Hawa Diaw yimɓe foof ne cetti darde muɗum ko ɗum saabi o dañi oɗon fartange wadde oɗo vidéo hollir tan hay sinode henne won daraniɓe ɗemɗe gendije ɓeɗo rewɓe kañumenne keedani hen caggal nde tawno koɓe mbaɗata ko ene aɓe jaadini henene ñeñal e karallagal gam waylidde gawri meɗen e sottide ɗum waɗa e mbusuji ɗum firti tan koɓe mbiyata ko henne rewɓe men paami jangde ɗemɗe gendiji ina wawi naftirte koye wawde rokkude ɓe métier wawde kadi janguindeɓe eɓe mbawa janguinoyde janggo e jaam ɓe mbawa wallodirde e ɓesguji ɗi henne kamɓe joomen galleji ɗi henne no guura ka wawir tigui rigui tamborede wadde en paami bandiraɓe nde ɗo laƴƴande darniɓe kala ko yowti e jangde e nder diwan Matam woni inspection d'académie e wondude e erreur aji muɗum e erdere aji muɗum kamɓe mbanno jillu gam ha joni wawde nebbisade ɗeɗo golle fartange noon wodani kañumen goni jeeɓe ngal ɗo duɗal e dow ballodiral kañum woni ADIS e gardugol o Bokum caggal nde o heeɓi konngol o holliti ɗum ɗo ko fayida mawɗo kala kono wawi wiyede kam jangde ɗemɗe gendije foti ko daranede sembine hewɓe noon kaali henen ha tengti omo ganduɗa kañum woni gardiɗo duɗal ngal e GIE o henne hono Hawa Diaw o wiyede henne no jangde nasarande nde henne rokkira hakkille mum ha timmini henne holko saabi jangde Pulaar nde henne walla jangde ɗemɗe gendije rokkiraka noon hakke muɗum janguinowo nasarano o en woni français o walla janguinowo Pulaar o henne yoɓe pot jobdel walla soɓe potani jobdel kam ɓe mbawa yerodirede caleje natta jangguede cuuɗi natta jangguede taw ko école aji mahaɗi taw mahana ɗum ko jangde ɗemɗe gendije Hawa Diaw gardiɗo oɗo GIE gande ko holliti saaha nde duɗal makko yilla Amadou Aliou Sy RTS Matam wonde Abbas Malal Dendori TV ko ɗum wonno ko min jinno yettinan moon ko yowti jangde ɗemɗe gendije woni en jangiɗo alkulal lamgal ko alkulal mumal ngal ko nde jangirte rendinte ko ne e de rendaro roko en nde kadi mbiɗen ko nu alkulal ngal ko nde jangirte woni ne